ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yidde ma woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Jono kelirtum ɓoccodɗe Boubel Jackson, Boubel Jackson ɓiyani waɗani Boubel na toñe tan hunde yodde ni Boubel Jackson, Boubel Jackson waɗi hen lamɗam kelmasi waɗi hen ko wojjata ko lay hande worɓe salinoɓe resde kamɓe fof maɓe gandu min kam mi debbo ɓe ganda kaɓe mbaɗi ko sah miɗo def hay goto meeɗa ɗum min ɓe ganda min nde jibinani en kam garɗo mbaɗa addode kuddu cumware Allah yam wawde defde Allah yam tan wawde defde mbiɗon yon ndesam mbiyo noon ndesani tam ay mo dokkunomi ndiyam o kam tan wi hayti o wando anda ko waɗi ko kan ali bokar wiyamo yo ara resaɓi o nawmi añam goli mbaɗa defanamo omelette aji belɗi defanamo maaroji belɗi tan o sali fof nde gande najo kadi noon waɗi min jewti hamin nandiri o yam rokkumo ndiyam rokkumomi ndiyam tan uyo hayti Ibañang wi noon rokka kammo joni ko heddi nettatu Casamance o woni kam nettatu ɓurɗo noon nettatu belɗo wallahi min mi nangaka no fotiri tan kono ma goggo andu min o defte tan mbawmi komin gari ɗo ko o defanani min omelette baɗo ni ndiyam Tapi, okay, hande ɗum kumtoto ko weli wiyete ko gorko yo ñaam warñede muɗum deeɗo yam ñaami warñede muɗum ayi o soodi duuli ɗum noon no huɓɓirte noon mawko ari Allahu akbar oy wuro ngare wuro njalte o meeɗa defde hono nduɗo ñamdude Allah jaɓi deeɗo yam na andi ko debbo jogiiɗo debbo mo jogii debbo mo ala debbo mo jogii debbo ɗum ko debbo de debbo kay ɗum ko debbo de debbo kay ɗum ko debbo de debbo kay wallahi ala omelette kay nano eɓi o kimmasi o fusani
Mise fusani. Hande kumtare amen. So tajjol yonti kañum idotomi tajirde. Wallahi kañum idotomi tajirde. Joni tiiɗe def. Wiyama ni tan wawa def buubel wawa def buubel wawa def buubel wawa def. Tiiɗe def. omelette o de ala fof ko ala waɗi suppome suppome waɗi carotte a haalat tan waɗi naɓe ala mi jaɓani hay nettoto nani hen mbiɗa o ɓallini ndiyam makko e diwlin fof o ɓallini ala wadde ko mbahal o defata mbahal omelette o waɗata fama miiɗi yiide omelette ene waɗe légume guila dawa dawi a meeɗi ɗum yiide koye makko buubel joni noon onon buubel koni oppirte yi joni noon no mbatten ala no mbatten mi yahat kay mi wiyamo yo woppu mi defanamo omelette o jaaha e hay min hooram somi yeehi ni o jaɓata go fo hirande mum kay yo defan mo aɗa andi kam hande yero waran mo walla an ko yero wattamo e galle he ko musanima mbimami yo waɗa laaɓi e dande makko ɗum ko haaju makko di fama an noon ka haaside buubel ko bande yero addamo ɗo e galle he ñande fof no fiyamo aɗa ndaara yo warmbo wona ko tiɗɗo hoore yo warmbo omelette tiɗani hoore an aɗa andi kanko hakkille heewani kadi omo yiiɗi yero o wi aduna o fof ala jiɗɗo mo so wona yero o sikkito kala ko waɗi tan yonani wallahi ko haaju makko hande kay hande ɗo oɗo spectacle hande ɗo ñallatmi e galle hande mi yahata hay nokku mo woppi hande haw jooɗo e dow makko gandumi tan min kam hande tan gaccumi buubel gila dawa dawi omelette tan jegge ndugge elle defo mboroxe yo ndugguma ko nana fayi fof koye omelette he fayi mbe sikki ko maaro yiɗi wadde maaro ko omelette mbimay omelette min kam ɗum ɓerdam nde nana fuɗɗo jeftude ni gila haydara no waɗi hay ndeten La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An kam ɗum ko woni? Ɗum ko woni gorkam ne ƴetti kumtari muɗum ma defa kumtari. Yala ko defta ɗo ko woni taw? Defami ɗo ko omelette. Kara vitamine ha maayi. He, a wadde hoorani? Kam meeɗo so ɓendi bonnani korka. Saɗa defa diine ma rokkuma meeɗa so ɓendi. An suusi Allah saɗa def kay ala droit medde. Ɗum bonnat korka. Meeɗ ƴeewa suppame o. Min komi korɗo mbimi o omelette ko woni. Ha min kay kam korɗo. Mata ɗum ko omelette jinneji woni ɗo. Omelette no waɗe sippome en carotte en mi anda pomme de terre ɗum ko woni. Vitamine mi ala vitamine o ala vitamine. Samin koori ha ki hiɗari kay min ñama ko waɗi vitamine. Allah. An noon ka kangal. Ande he yumma defantanomo vitamine ɗum kay wanma waade ni. Min de hade mon hoorde min kam mom hangue galle he. An o omelette de kala ñamɗo ɗum. So Allah jaaɓi hôpital mbaloyta. Walla maya hôpital. Yalla dandu min hen. Onon ñamanno bone. Gila min gari ɗo ha joni amin mbaɗi faiblesse. On meeɗi yiide omelette no waɗe carotte waɗe suppome waɗe pomti mi Non way dahmude men. omo ɗon ane omelette ma No safi. omelette bonɗo o kala ñamɗom hôpital wande Nettoto Casamance o no uuri hen. onon he Min mi nangiraka no fotiri tan kono kami debbo e nder rewɓe. onon mate on jeyani o bone gonɗo ɗo holom bone o bone mo mbirtimi ɗo buubel woni ɗo e wañi hen no defa mi anda ko omelette o defat mi anda ko mbahal i an kay minen pomma namdade wona ko toon gonnoɗa ko defat i ala kono onon ɗum ɗo on potani woppirdemo noon komin mbawi he haydara minen min mbaɗani yoro wiro ƴetta hirande hoore muɗum go fof ƴetti hirande mum a faami hande noon gila subaka o fini o yeehi marché o duggi nduggu makko o ari o wi ko defowo joni noon komin mbawi hen i kono yaro so ƴetti hirande makko ono oɗon gandi yaro sellani buubel ɓuuri ɗakkitade yaro i so ƴetti oɗo décision on mbawi yaade hayso yaro ƴetti décision o mballonmo ɓayde kono rewɓe hono makko ne jeehe mballemo wona min de hande alson mata a famani an yero wi ko haali ko ƴetti décision mum yo debbo mum defan ɗum joni minen komin mbawi hen wonko mbawɗon hen ko jahon mballonmo ya walloye mbawa min ya min mbiɗa wawi defde buubel jaɓata yorode jaɓata yo gof fof haɗa hirande muɗum min kam ɓuuranani kam saabu mbaɗa andi ɗum ɗo fayani to moƴƴi
yero jaggam kadi fiyamo ha cekkenawmo tawala ko yimɓe mbawi nde ganduɗon yaro fiyamo nden ponnoɗon yaade mallommo kanko ne ko tidde hoore sinno mo jaɓake min mbawi walludemo kono ɓayɗo jaɓata joni no watte kono kangaɗo ko ma wallidire Boubel sellani yaro sellani onon poti wallidemo jarani goppen mo o defa so yoro ari fiyamo ha mayde nayi makko enen dal jodden ɗo jeemen spectacle ɗum woni haala ka min ɗum yaadani ka haside baki Allah jodde hoto yaad tinnoɗo yaad asane min kay goppegam ya min kay ɗum yaadani ar jooɗo fama alsan haali gonga de an yoro ganda so jaggi Boubel no fewi ɗum Boubel so wulliɗo kurgal ngal legal ngal foof ara hande neɗɗo jala koni hande neɗɗo jala an kam welani ha welani kono ko haside an so jiiɗi ɗo de jottomi fadama hawara mo fiya hande ha mayde ene daran ko Boubel no fiye yo ware e moƴƴi min kam yeehi nder joɗɗon aɗa fada Boubel no fiye yi jam